Boy, men something in our Kunda Jalabani. Boy, Jama Jaranikam, Kula Jaranikam, General, Boy, Miro Kumasakis of Roseva, the Gatamari. Boy, Raja Jama, Hajama Javakarama, one day in Jamakarana, we manage the Velia. Kakabra Kala and Jami. Bibi Jama Sama, Tika, oh, Bibi Jama Kulifali, can you tell you? Can you get it? Everything was family. We manage the Velia. Kakabra Manana and Kalava. Why do you read what everything said? And the river Simi, a Simi says something on the telephone. I did not get my boomy. Hey, big, throw it from the Manchester. We married the Valia. Giving us a camera, I was able to my ferry. Work at the Radimu, Hakamana Karita. And the team was so coming from the Valia in my seva. And there is a man on the county of the town. I'm going to put a by. Send me up the town. Jabba, what kind of money? What kind of pizza plug? Oh, what do you like? You have to go to me. Be the better than the Samai. Go to Kai Wajimu. Let about me one more. And something in Okunda Jalavali. When you meet Jemma Jangi, who won your Jeffy, and Kapinta Alaka, and Kapinta Jemma, get down to Luda, Namla Vidita, given your Lieutenant and Jogabella.
ngene te lo en jawde e ni jalalo e ni jagari ma sugandi mi yunna sappo e didi kono jalalo jobba wala ina kollene jaari hala jarari heewu sabu ko kelga be wari dare didi tanasan kelga be wari dare didi Hey!
parce que hanki sinala kagal waɗeteno hay goto seɗata ɗum télé kono hande ɗum ko mbaɗeten ɗo sa jaggi jakko télé fulɓe ko Dakar ma a seetani wadde affaire on waɗa avance jaarudema éliman demba juɗi yimɓe ɓe ngala jodduma hay goto ala jodduma éliman par ce que aɗa darani pula ko haɗa waɗa explode culture men haɗa mo yahrine yeeso aɗa mo sara e nder aduna he wadde annene a jarama a weltanama yo Allah juutɗo balɗe mon o merci on jarama amateiragal ngal fof on jarama Syra yo Allah tawna en ni mo musique Basa. Ko message goto madam, message goto rek. Syra. Allah ko wadi ko ari o wi o nangi o bandu ko jiddo no. Lewru mini asan gido ko yero Sadio e Demba Sadio. Yero Sadio penda yero won jibini asan Demba Sadio jibini Adame gon jibini haali jibini do man andi o min goddo tirani. Ko yikko e wanci. No Syra si ari ni mo yidi do ko min no yidi. E suuda mo yidi dum o sodi tangalo nabani dum. Ko jidmi non minen amateraji amen fof ko minen onon min dañi caggal Allah onon min dañi do kala jeesiɗo ɗo ko amateur yekkima welma mettuma sa ari ɗaɗum yaɓɓa sa yaɓɓi ɗum hande o mumno hokkuma bimbi so tawima hokkatama saabu a yaɓɓino ɗum hande ko onon min dañi boyni weli boyni wetti onon min dañi te onon e tinnoɗon gonon neɗɗo goto gandon minen komin wotuɓe tinne minen haysi boni yo hoppude hakkude amen saabu simi feeñima hande mi yiɗa Syra feeñi yiɗa kam te amateur ammo ɗo ko foti hokku Syra o nanga hoore mum pour que Syra añi kanko a naniɓe minne si Syra foti amateur ammo ɗo o salo pour que Syra añi kanko nden noon yomin giɗodir merci mayamanu mi fonni hande ɓe ɗo ñalade ko ñalade mbecce mi fonni nde ɗo ñalade hande na fulɓe ɓe ɗakkodi faama mi fonni nde ɗo ñalade hande e na foti ɓeydi confiance nder fulɓe par ce que hande mi wima ko hawri koɗo nalakegal kewenaɗo nalakegal ɗum o ganduɗa ɗum wakka wiyete mamadou kewe mamadou yiɗonaɗo e nalakegal mayaman mala
చెల్లి అన్నగా sultante nyalani fone ni da nyambe ni nyalani ma de yaba nyalani dal ba dali ni dugu re ga ba wa fula fare borom sirabi mata mele tedi 40 minutes na jagdi 40 minutes na jagdi sevaner dunna kola bibi nedu nedda machile nedda machawali bada saka da hunna wala baga daga ngala ma ko basiri de modi so labo dikko samba bambaru demba dal jindi si anare sirabi mata adami ko webano le ay modi bibi 40 minutes na jagdi seva wala ko wal mati ko hanade kala kala ko la taru wali kola bibi nedda machile nedda machawali bada saka namere demba jawal jawal gurtene la batene la jawe horelenu jamana mana ko ta nyamane nyambe wete sara samba wadi wadi sabili jine remal sirabi na dole jamana wara loy kola bibi sirabi holma jatti konnol buganda ba kawete mamad modi badi show so musal kala mo yaba watta ko do woni jamata bonnane mo do tawra wadi wadi 3000 francs de ko seba kola bibi gaddu sir holma jatti konnol betel mama juwa show be jolo te pula be te sam wani garga pula mo dogal to na wadda jote jinne no hada ko le kaage bolan mama juwa show so musal kala mo yeya pula gena pula bela beli gudde nyaade nyaade fan nyaade do kira gol na fare ni ani sabili ni nedu ay fa kumangade moje kumangade diwa wande je kumangade min modi ngale la ma de sare umar julli ni ani mi freka bo tele ni ko mi benti do jamay bibi nedu bela la mo to la wo kabe di mo watta no ni da da bo na mo do da nage nage fa nage ro kira go dalil pula gena de pula bela beli gudda acha music ni ani ma dabi kira tebe na se ma sare ga firam jamo demini mbada dele jamo no jamo way jamo da jamo kala hirano
Ward number 1. Hey, Koto Mamadou. You want to call that gem my sabi. Yeah.
Mani Faye Bira Penda Wagan Gaga Ba Jilen Faye Bira Penda Wagan Gaga Ngom Faye Bira Penda Wagan Ga Mimi Syra Aminata Hat Memon ko Mamada me har lamba Dedum Kono Mimi Yidbe se Saudi Bira Temene Jena Sefa Syra Jama Jimini Bira Jama Wayade Jama Mum Jom Jama Majodi Jama Mum Wayade Jama Mum Jama Otoni Mado Mimi Dedum 3000 francs Temene Jego Betere Magat Syra Magar mo e daadu la
Jara